Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe jamali e mon kala pullo ɗo woni so pullo ardo e ma jamali e ma mangi ziar ñeb wala to dos mi seguidores wala bandiraɓe hanki waɗi vidéo e jolfe e espagnol woni castellano manam haalde oɗo kibaru oɗo wattu non ji réseaux sociaux kay donc arde haalande fulɓe ɓe manam haaldude fulɓe ɓe ɓay toujours natone konti am avant holko kalannomi mais ko kalmi hanki ko manam mbimi mi siwtinira on tan holko ɓe mbanno Aliou Sall woni miñam monsieur Macky Sall ko ɗen ɗon penaɗe e on ɗo manipulation addi ha ɓe gittunomo geejuwa ha yimɓe kadi jalti ino torombo yafuye donc on paami ɗum ɗon ko fenande e manipulation ji ɓoli ɓe gonno donc oɗo rapport jaltuɗo ko oɗo anda holi on o journaliste anda ko ale ñam honi vraiment so Sénégal renaki onon gandi guerre Rwanda ko wano ni arduno o Pape Alé Niang o ƴeewe tan toujours ko baɗo provoqué Pape Alé Niang depuis problème Sénégal ko kanko mbawren yide fayda addi problème Sénégal bo e tawa e adduɓe caɗele e nder Sénégal donc rapport jaltuɗo o kanko waɗi in publier te rapport o wana inde Farba Ngom waɗa ton ko kamɓe mbaɗi ɗin manipulé bandiraɓe ɓoyino mi yino wodi ko ɓe tarantoni tuma fo ɓe memi ɗum andi ɓe mbiyo kamɓe jogi almed kuɓɓo leydi ndi o awa noon nde huɓɓa ya Allah surre kono noon ko ɓe taranto ko ta ɓe mbaɗi ɗum on jii min ɗum addi min so wana débat ide on jiita kam ton mi yii ko ɓe mbaɗi créé hakkunde enen tan e nder fulɓe men ha ɓe gaddi en e nder men ɓe pecca en ɓe mbawa naɗe dow men mais nak min so pulo ardo mi on mi wattake sawru fi'irdu leñol am ɗiɗa leƴƴi ɓe ngala en barke min ɓe kettaka on jiita kamɓe ɗin ɗon debaji ñakkuɗi fayde hakkunde pullo mbo Fuladu e Fuutanke min mi fotani no jasde ha mboɗo aybina pullo no amne walla mboɗo wona contour pullo no amne ala hayto côté politicien ji men kewɗi ino tawtoyi Sonko wona yidde Sonko ko intérêt maɓɓe personnel ɗum addi Afrique mi yiya on toujours yahata ko intérêt maɓɓe personnel ƴeewe probléme ji ɗi fof enen civil ɓe holko ɓe mbaɗani en enen en tant que civil holko ɓe mbaɗani en taw wana ɓe ɓeydata wonde kamɓe c'est des milliardaires lokolo mal mi natanno e direji makko nden ñande o waɗi évité waji goɗɗo e dired makko on ko haalanno haalde ko aɗamin to hoko men joɗono men jewtide bo natumi mbo jippi mbimi lokolo mal o palanomi ɗo tawde mbimi lokolomal heccanki tan mi naati dired maɗa holko kalanmami boymi wallahi tokora ko ɗum kalɗa donc min mboɗo yetta Allah mi jangani kono Allah okki kam pinal ɗum ko Allah watta ɗum e neɗɗo toujours mine wodi ko Allah watta e ma wodi ko an on batta e ma Allah ko waɗi e neɗɗo ala ko goɗɗo wawi toon ɓe wi'oɓe Farba Ngom wujji ɓe mbimi ɓe e pamɗani ɗum haalde corruption ɓe hay directeur wonde directeur hay poste baɗɗo valeur
ɓe gandano holko woni gouvernement ɓe ko impôt e demen tan ɓe kaaɗi milliardji ɗi ɓe keɓi ɗi holto ɓe gitti ɗin so goɗɗo ino haala nguya ɓe potani ɗum kamɓe haala Farba Ngom depuis tuma o fuɗɗi liggade e leydi Sénégal on jii ɓe mbiyanno andu dictateur Macky Sall taw Macky Sall o hala fuera dictateur ko ɗum ɗo ko ɓe mbatta ɗo ko andu mi yino on o ganda hoko woni dictature ko ɗum woni dictateur haala neɗɗo haala han yedda hoore mum jango te ko haali ko kañ ko ɗum tan o meɗide premier ministre e o okka autorisé yo goɗɗo nangue min mi hori fam hombo laami Sénégal o ko Diomaye walla ko Sonko min de ha Amadou Ba ko waɗa premier ministre ha jippinami meeɗa yide ɗo mbo okki autorisé yo goɗɗo jagge mi yi'ani waɗani de kono min mi yi'ani donc il est temps sénégalais ɓiɓɓe fulɓe billahi wallahi ɓoyon ɗum haala kala neɗɗo yo ar hoore makko ɗum tan woni ko ɗum ɗo ko ɓe mbaɗi Farba Ngom taw ɓe mbaɗi ɗum aw mi anda ko yiite e enen fulɓe ko ina woodi hay ndiga en juttata so wona ɗum Farba Ngom hay neɗɗo suusambo takko e nder Sénégal ɗum ɗo ko ɓe mbaɗi ɗo ko e fenande ɓe paala ɗum wadde e doole ala ɓurɓe enen fulɓe doole e nder Sénégal taw wona fi ñakkere fayda gondu en ala ɓurɓe en doole temi sikkani enen potino ñakkude fayda ha ɓe mbaɗa ɗum mboɗo sikki